ndema awo gaynaka ko calɗi ɓamtare hen banggue waddi hettuɓe e on banggue ina poti dolnede e financement ji hay sinno on hoɗani e saare ɗin kalisaji liggorɗi ina foti yettade ɓe affaire financement o pelle rewɓe e pelle worɓe ɗum min tinani ɗum ɗo taw arani ɗo rewɓe min tinani worɓe ɓe mi tinani amin jiiɗi ko wayni kalisaji liggorɗi sa heeɓi hande kalis liggortumi hande somi heddi kalis hade ko anteram ma ɓeydo liggori wona sa ala doole sa wonani walla min jiiɗi ɗum somi keeɓi min dañani kadi ɗum meeɗa arde ɗo kadi ala meeɗɗo arde ɗo kadi ene ardi on délégation kadi ne wiya mboɗo addi oɗo kalis ne liggore ni ƴetton hen mbaɗon ni on meeɗa arde ɗo taw projet ji ko ɓuuri hewde ne wasa yettade min ɗo walla a daña a dawan ɗo e guure he tan wiye won tinino telma ɓe mbiya ala min tinani ɓe mbiya telma o waɗi boto telma o waɗi ene hen min tina ene hen min mbasa tinde kadi ko ɓuuri hen hewde ko min tinata ala mi yiyani ɗum ɗo e wuuro he ko fate balle yo rewɓe liggor daña no guurdi hen ɗum mi yiyani ɗum ɗo e wuuro he balle gummotoɗe e laamu fotani feccirede enɗam walla kettugol dawrugol to banggue politique kala ɗo ɓiɗɗo leydi woni e dow leydi ndi ene foti wawde heɓde gueɗal mum satude balle jaltina gam ɓiɓɓe leydi ndi mi keɓani balle ɗo enne koola wonande balle tan guure ɗe miɗen nanane keɓa balle kono minen min keɓa ɗum hewani arde ɗo e wuuro he to banggue balle affaire korkaji en walla ko affaire won gueɗe en e ɗum ara kono ɗum hewani arde ɗo e wuuro he ɗum de wayri wadde ne waɗanno diwɓi ɓennuɗo ɗi kono wayri te amin jiɗi ɗum ɗo henne joni min ɗo joni amin jiɗi balle surtout ma mi waytanani hay goto kadi mbaɗa yakore Allah kadi mbaɗa ñaagoy Allah kadi kala ko neɗɗo jogui yewde fam ɗuri yo gasna jaam ƴeewa minen min coñani jeeri ɗamini noon e Allah ina laa ɗum somin dañi fof min jawani min so wuuro min jogui min jawani kono min jiiɗi kam hande fukkaneɗo hasinno ko sak tan maaro walla gawri maaro kadi ɗamina kono gawri min jiiɗi hande fukkaneɗo min ñaam bursi o ko debbo goto windano ɗo enne tuggi guila nden ala bindaɗo ɗum ɗo enne kadi amin nana balle ene gara e guure he kono min jiyani amin poti hebde min keɓani hay so wiyama ari somin pooɗi min jeehi wiyete ko gasi so balle gari ɗo ni ummoto min ko padalal ɓen ittata hunde dokka min neɗɗo walla yimɓe ɗiɗi walla yimɓe tati toon min keɓata yimɓe kono banggue goɗɗo tan direct tan ɗo lawol hinande korna o gotol meeɗi wadde meeɗani ara tan koye guure he min keeɓa hen rewɓe rene mbaɗanno ɗo henne boursiiji ne jahane gadduya ɗum enda ko ɗum woni familial mi ɗum kono wayri nattiti aratno ɗo nattiti min danda min cooda hunde min ñaama kono nattiti so addi o rendinan yimɓe fof hoolan ɗumen hokka ɗumen soode ko ñaame yimɓe ñaama kono nattiti ɓuuɗuɓe andi ɓooyi min de ko garmi ɗo ko mi yiyani ɗo balle rewɓe mi yiyani yettani minen dawi sukaɓe heeyi dawñi ngol konngol lolli no feewi e noppi ɓiɓɓe leydi ndi hay sinno wonɗo woni yaari ko banggue heedago militaji ɗum ne de kala ɓiɗɗo leydi ndi ina foti wawde dañde hen gueɗal so waɗi guure keɓɗe temedde e capanɗe ɓiɓɓe liggotoɓe wonɓe keɓani haydara kola seɓɓe meeɗani hay horko ƴerde waɗi waɗoɓe arrosement leɗɗe kono min kola hay goto suɓa ɗin liggeyaji ɗi gara e guure he kono nde min tinata ɗi gari tawat gasi ko fonno ƴette ko tawat gasi min jaaha mairie noon min namdoɓe ɓe mbiya min ari kono noon mbaɗe déposé tan waɗe déposé kono ha ɗo min jiyata ala ɗo hay goto ala ɗo amin jiyan yaha e guure hen liggoyo holko ƴeewen yaha Abdoul Karim hen yaha toon ɗo hay goto ala ɗo liggotoɗo e laamu ɗo tan ɗuɗoji ala ɗo wuuro ngo hay goto ala liggotoɗo wona pite wona
affaire mairie kam arata ɗo hunde ko affaire liggeyaji ara ɗo e wuure walla ƴetta ɗo neɗɗo goto min jiyani tawde ene ara noon ala suwa ƴette taw tinani de ande hoore banggue ɗumne kam galle amin o kumpital jawgal jokkodiral e gollal ala hen o wawi latade ɗo kuura ala min ngala kuura ay téléphone ajam ɗiɗo joni ɓe goni koye yaade koye guure wuuro ɗi cartoyta joni wuuro joni neldanmi ɗi tesoɗe ñalli toon on heure mo gonɗen joni 9 heures moyde tesoɗe jeehi toon ɗe ñallata ɗo ha 18 heures 19 heures taw artani aɗa wawi an dañde ursa no noddirɗa donka dañde téléphone no noddirɗa aɗa wawi kadi dañede kadi sohla kadi urgence joni joni tan jomum ronka hebdema te kayne ko foti noddirdema ko ɗo joni joni o foti hebdema an joni aɗa foti kadi noddude ɗo joni joni tan donka dañde no noddirɗa ɗo joni téléphone aji ɗi gom koye ƴewde ay suwa dañde hay nawowude taw hay goto majji ala jeeyi ni waɗi caɗele amen min ngala ɗo kuura sa yiiɗi sarsude téléphone ma koma dawa hokkita ñalloya guure carsa garta walla jiiya bandere yaha mbiya sa yeehi sarsanam sa dañani ɗum joɗɗa so jamma ari min mbalata koye niɓɓere so wona ɗo lampa korowal haaɗi min ngala kuura amin jogui on probléme kadi ɓuuri wonde hande caɗele men tan hande refi kuura ɗum hande min ɓuuri hande sohluɗo hande batte kuura min jogui caɗele batte machine ngaji unoji saɗa unoya gawri ma ko ma ƴeewa to nawɗa ala kadi to poɗɗa nawde nde banggue kadi yiiɗa sattude téléphone ma ko ma nawa ha padalal tonoɗo kuura min ɗo wuuro gonga ala kuura somin jiiɗi janggoy somin jiiɗi jangguide téléphone ngaji amen ɗi ko probléme jeyga wonata premiére amen hamin cohli kuura o sohlede ala ɗo haaɗi min keeɓi ɗo potoji dawde dia addani min ɗo potoji kono hamin jiiɗi ko ɓuuri ɗum hande o ɓuuri wawde ransude wuuro ngo tan hande ko poto lampa kuura ɗum ransata wuuro ngo hande par ce que hamin jogui liggorɗe muɗum hamin jogui foɗɓe liggorade ɗum tawɗude min ngala kuura somin gonɗo ayi haydara ala ɗo kuura ko ala kuura par ce que min jiiɗi tanti kuura kuura hande ene jeeya e goƴaji amen ala ɗo haaɗi ɗum probléme amen hande kuura ɓe jiiɗi téléphone ngaji fof dawi joni téléphone ngaji fof dawi kala ummi ɗon yam ronta ko dongata heeɓa ɗi mbano toon ɗi ñalla toon balli ɗi garta noon tan wuuro ngo ala kuura wuuro ngo ala kuura ɗo hay portable somin jiiɗi sarsoyde mamin jaa pallal walla min jaa ganguel walla dawowo fof tan rin portable rendine nawe hande ɗo ala kuura ne foti wadde kuura amin donki dañde kuura min ñaagui ɗon hanki min keɓani kono wuuro ngo ne foti wadde kuura hande portable ne liggore ene nafa so tawino kadi Allah walli min dañi kuurani komin rewɓe mamin liggor kuura o garɗo joni sa dañi kuura aɗa wawi kam wadde peɓel ha dañirɗa frigo aɗa liggoro sa wonti joni a dañi kuura o a dañi frigo ma sood ma haɓu kermal ma aɗa yeeya ko dañƴa hen foof ma nafte to banggue kadi kabaruji aduna o journal sa yeɓata ɗum haydara andata e aduna so tawi a dañi kuura a dañi télé ma yeeb ma andu keewe aduna hen kono ɗum fof joni amin kumpa minen kam komin jamma tan min joni koyamen kuura banggueji fof hamin jogui hen caɗele min ngala kuura hamin cohli kuura hamin cohli kadi liggorade kuura min ngala kuura min jiiɗi ko dañde kuura hay min jiiɗi min keeɓi caɗele kuura saabu somin carsa téléphone ngaji amen min jaaha ɗo ha padala téléphone ngaji son carse palla téléphone ngaji amen joni nanto to artuta saabu ɗo joni hayso korka waɗi joni so hiiri koma jaaha ha pallal haɗa yiiloyo galas ɗum fof ko refi kuura so téléphone ma gasi jaygue a jooɗoto so wona jiiɗa neɗɗo ne dawi wuuro guittuɗa dokkuɗa ɗum a dañata sartude caɗele maɗan a anda holko gonɗa e dow majjum ne saabu so neɗɗo aɗa jotodiri e bande en so noddanima keɓanima anda hol caɗele keɓɓe jomumen hodde e ladde nde ala laaɓi ndiyam jangguirde ndoyam ɗum tan yoni caɗele e fitina aade saka wattude hen wasde jogade dispensaire cuuɗi cafri hayso hoore muusi wontata ko goƴa e ɗum ne de caɗele amen hen saabu ɗum koma min ƴeewa sartati tan min jaaha dispensaire uji mawɗi min cafriyo ma jiiɗɗa saret kam ha daña kaɓɓa dawa ñalliya guure ha nde keɓata docteur cafraɗa koota ɗum noon nafata ko neɗɗo mo tampani tampuɗo kam ɗum nafata somin jaa banggue safara
emin keewde caɗeele heen sabu a dayata jaagol ngol ko ma jiiloɗa to jaaɗa ɗiɗi a wona ɗanni yanke sa keɓa kalis ko ma pewja fof woni heen soni kam jooni aɗa jogii keeso wayno balle keeso ngara e ma sa jogii ko itta ɗon nawa kalis nawa cafriroya ɓi kono ɗum fof ala min cafriro pallal ari ɗo joni a yii koye ladde min goni te pinɗo fof dawat addanta ɗumen dawde kadi ko caɗele ɗe so jomum en pini nawat dawnan saretaji debbo ne garowo ɗo ronkene dañde saret ha yorde lalgal wonta wadde ɗo ahal awa suudu jomum ƴetta nawa dipasére ha jibina juuɗe ma te so jibina juuɗe ma kadi aɗa ko caɗele gati a yaani joni hay batte a anda hen ko docteur andi sa ronkino dañde nawruɗa jomum jibine juuɗe ma fof ne wawi wonde caɗele so neɗɗo refama ɗo refiji won walla sowima ɗo hankkadi ha min paawi hankkadi ko ngarmuɗo ala sago haysoko 2 heures de matin min ƴettat ɗum ɗo sere min nawa ɗum pallal docteur ƴetto ɓesna toon walla so ɓennat walla kam ko noon tan min ngalaɗo oto mon nawa min ko sarta tan min jogui ɗo min kaɓɓa ɗo saret heure foof kala nde wawi ngarmude walla nde wawi refede min nawat pallal jamma toon min cafroto pallal ɗo min cafroto somin jettima tan kadi o safra min eywa walla ɓesna kadi alhamdulillah mi keɓani ɓennude ko ngati were nde ari a haali ka ngarwuɗo moƴƴi sa haalani bandiraɓe jiiɗen maale e nder ma kaɓɓanma saret nawma hôpital to so nayima hôpital to a yettima Allah waɗi suturu a jibini ɗon moƴƴi sa jibinani ɓe mbanma e emballage ɓe ɓennirma Kanel walla Wourossogui walla Matam ɗo Allah hannuma fof min keeɓino caɗele muɗum e saaha goto kono hande o hamin jetta Allah hamin jetta padalal heure foof momin noddiɓe won dafaɗo ɗo oto arat ha ɗo ƴetta nawa wuuro ɓennina sone ɓenna so ɓennata haɗa ɗo kadi rafi kadi heftor a tinta aɗa yaaha ɗo joni tan a wone haaju ma ha nodde ɗa a ɓiye sellani walla wonmo sellani ɓattiɗon te alna ɗum oɗo ɗo joni tan to gonɗa ɗo a alna ɗum no nawruɗa ɗum gam sartaji fof dawi jeehi joni aɗa ɗum ɗon kadi ko caɗele eyyi ɗo on probléme kadi emin gondi mum sabu ɗo joni neɗɗo ne filɗo joni fawde wonto ɗo joni ma nawiɗo ha pallal en walla bosiyaɓe en minen koye min jiiɗi hebde dispensaire docteur mabɓe o hono Astou Baro on ummoto toon ara ha ɗo min jokkodira e muɗum ara ha ɗo to toppito ko foti toppitade ko o itte ɗo o nawe padalal sono foti ɓennude o ɓenna so fota en ɓennude o waɗa hen doole makko ha ɗon tawde ko mami dawa so wara muusi mami dawa somi ƴewto tasio ha so mbiɗa selli so mbiɗa ƴewto tasio mami dawa mi dawnoɓe ɗacca ha mi wiya goɗɗo min jaada safrat ɗum tan komin paabe min kokke dispensaire no foti foof wuuro ngo wasa yawede ngo waɗe dispensaire no foti foof sabu débrouillé cohluɗo balɗe ɗiɗi aɗa wadda e ngati were ha yeehi neɗɗo kam wawi wiide no ƴettere tan ne wondata e musalla alay saago a wondata musalla ɗum aɗa wadda hen ha ngati were nde ɓenni a hoccama a nawama hôpital a nawaɗa hôpital ɗo ko yang saret yang saret eɗen gandi saret ko diwa secousse e fofo alay saago so diwi tan ɓiɗɗo diwat so guiddi tan woda ko musma amin gonde on probléme banggue cellal hôpital ɓadda hino no woɗɗini hayso banggue ñakku somiɗen jahani waɗi caɗele ñakku joni ɗo e padalal aɗa andi no woɗɗini ngala daabeɗe poɗɗe nawde mum aɗa jaaha koyɗe jarata ewa kadi aɗa wonde e neɗɗo mo sellani no jiiɗa nawde ɗum donc a daaɓata nawɗa ɗum eyi ɗum kadi koye caɗele jeeya somin keeɓi probléme santé min ngala hôpital ɗo henne ko sartaji ƴettama nawma ha padalal kadi ɗo ne woɗɗi kadi somin ñawi kadi kon noon hay carte santé min ngala poste de santé kadi min ngala ko noon ɗo aade haali goƴa mum deƴƴi turi tukkiti gite mum beddi gondi feere gasi ardiɓe leydi jaawe gila bonani